Barcelona kontrutiku oleh tua mas are medeng habi tiku angkatola are medeng habi ere dulu arano beje jitali Barca be one are faɗanda e ɓe fiito ɓe yejjudu Barca ko kotoma Real sikkuno woni premier ko champion mais tena ɗon place maɓɓe on ɓe arti ley place maɓɓe wonɗon kumpay kon ɗo kadi kon aray Johnny Alvarez aray Barca ende saison ɓe prépare moy amika Barca ɗon kamɓe je kuɓuɗo Ligue des Champions ko minen jeyi kadi to ɓe fijirde wala